page 374 et 375 ka tafsir Alqur'ana de sura 26. Kadabat fenni qawmu Lutin al-mursalin. Idh qala lahum, tuma nde wi'annoɓe akhuhum musidɗo maɓɓe on Lutun, "Ala tattaqun, inni lakum rasulun amin, fattaqullaha wa ati'un, wa ma as'alukum alayhi min ajrin, in ajriya illa ala rabbil alamin." En firi ɗum ɗo ay ronki ko ɗum haɗi mi fira. Ata'tuna dhukrana, e on aray worɓe ɓen minnal alamina immorde e tagore nde. Wa tadharuna, accon ma khalaqa lakum rabbukum, konko joomi mon tagani on. Min azwajikum, immorde e sonnaaɓe mo on. Bal koni antum onon ɗo qawmun ko yimɓe aduna jaggutuɓe. Qala ɓe, "La illam tantahi, wallahi sa haɗitaaki ya Lutu, la takunanna laato minal mukhrajina, jeyaɗo e yaltinaɓe ka saare ɗo." Qala ɓe inni min, mi yaltina, mi yaltinaka li amalikum, ɗe golle mon ɗo, minal qalina, kom jeyaɗo e añuɗo ɗe, mi wowlay kadi. Rabbi joomi najjini dandam ɓawandi ɓe kambanimo, waali min e ɓeygure en nden, mimma ya'maluna, immorde ko ɓen gollude kon, hara min ukkaaki e mum. Fa najjaynahu, min dandi mo, wa law kanko e ɓeygure makko, najma'ina, ɓe dendagal, illa ajuzan, sona yummira makko, fil ghabirin, on ɗon jeyano e halkaɓe. Thumma dammarna, refti min halki al akharina, hedditiɓe ɓen. Wa amtarna, min toɓini alayhim, e dow maɓɓe, mataran, toɓo, fa sa'a, boni, matarul munzarina, toɓo waajaɓe sali. Inna fi dhalika, andu woni ɗum ɗo, la ayatan, mande, wa ma kana, laataki, aktharum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, mu'minina, ko gomɗinɓe. Wa inna rabbaka, no jooma, lahuwal aziz, kanko ni tedduɗo on, rahimu, yurmeteɗo. Kaddaba, fenni, ashabul aykati, yimɓe pitaji ɗen, yimɓe annabi Shu'aybu ɓellegoy, al mursalina, nelaɓe ɓen. Idh qala lahum, tuma nde wi annoɓe Shu'aybun, Shu'ayb, "Ala tattaquna, hulata Allah, inni min lakum, wonande on joni firen." En feƴƴi tokora mum filli filli ha, kono ba en andi ko enen koye wonɓe fiinade kesum, joni firen. Inni min lakum, wonande on rasulun, ko mi nelaɗo amin holniɗo. Fattaqullaha, hule Allah, wa ati'un, ɗofto ɗon mi. Wa ma sa'alukum, mi landaki on alayhi, ko mi wajoto on ko min ajrin, immorde e jodde. In ajriya, jodde andi wonali illa ala rabbil alamin, sona kala jeeɗo windere nden on. Awful kayla, timmini etugol ngol. Wala takunu, wota laato minal mukhsirin, jeyaɗo e ɗuytoɓe ete. Wa zinu, peesire bil qistasil mustaqim, peesande moƴƴere. Wala tabkhasu nnasa, wota on ɗuyta yimɓe ɓen, ashiya'ahum, coggeli maɓɓe ɗin. Wala ta'thaw, wota on yaaru fil ardi, ka leydi, mufsidina, bonnugol, wayliten. Wattaqullaha, hule Allah, alladhi o khalaqakum, taguɗon, wal jibillata, e kunil al awwalina, aditiɗi. Qala ɓe, innama anta, ay an, minal musahharin, ko a jeyaɗo e mbilɗaɓe. Wa ma anta, wona illa basharun, sona ka neɗɗo, mithluna, wawɗo min no min way. Wa in sukuni nazunnuka, meɗen sikkuma, la minal kadhibin, ko a jeyaɗo e fenoɓe. Fasikiti ɗan ko watta, taƴi liɓa alayna, e hoore amen, kisafan, huntere, minas samai, modde ka sama, ɓutta, men maaya. In kunta, sa laatike, minas sadiqin, ko a jeyaɗo e gonguɓe. Qala ɓe, rabbi joomi an, a'lamu, ɓuri andude, bima ta'malun, ko on ɗon gollude kon. Fakaddabuhu, ɓe fenni mo. Fa akhadhahum, nangi ɓe, adhabu yawmi zulla, e lette wonɗe ñalande niɓɓutunde. Innahu, no, e lette ɗen, kana, laatike, adhaba yawmin, ko lette wonɗe ñalande, azimin, mawnunde. Inna fi dhalika, andu woni ɗum ɗo, la ayatan, mande. Wa ma kana, laatake, aktharuhum, ko ɓuri hewde e maɓɓe, mu'minina, hino gomɗina. Wa inna rabbaka, no jooma, lahuwal azizu, kanko on tedduɗo on, arrahimu, yurmeteɗo on. Wa inna, no nde Alqur'anare, la tanzilu, wallahi, jippagol mayre, ko jippininde rabbil alamin, ko Allah jeyɗo windere nden o. Nazala bi, jippodi e mayre, ar-ruhul amin, ruhu hoolaɗo o, ɗum Jibril. Ala qalbika, ka dow ɓernde ma, litakuna fiha, laata minal mundirin, jeyaɗo e waajotoɓe. Bilisanin arabiyyin, e ɗengal arabu, mubin, feeñuka. Wa inna, no Alqur'ana, la fi zuburil awwalin, nde woni nder ɗiɗi aditiɓe. Awalam yakun lahum, e latanaki ɓe, ayatan, mande, an ya'lamahu, nde andata nde, ulama'u bani Israila, jangoɓe bani Israila ɓe. Walaw nazzalnahu, sinno min jippino nde, ala ba'dal a'jamin, e dow yoga e leƴƴi hedditiɗin, hara wona arab, ko ɗum wiyete a'jam. Fa qara'ahu, o jangi nde, alayhim, e dow maɓɓe, haala pular, ma français, ma anglais, ma chinois, ma kanu, ɓe latatano ko bihi, e mayre, mu'minina, ɓe gomɗina. Kadhalika, ko ni salakna, min nadiri nde, fi qulubil mujrimina, e nder ɓerɗe bomɓe ɓen, la yu'minuna bihi, ko wonde ɓe gomɗintande, hatta yarawul adhabal alim, ha ɓe yi'a lette musuɗe ɗen. Fa ya'tiyahum, ɗe ara ɓe, baghtatan, e juha, e wa hum, hara kamɓe, la yash'uruna, ɓe so'a andude. Fa yaqulu, ɓe inna, hal nahnu, taw si menen, munzaruna, ko min nettinanteɓe? Allah wiya, ɓe wona nettinanteɓe. Afa bi adhabina, wona ko lette amen ɗen, yasta'jiluna, ɓe woni hawjirde.